Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jallis, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarti haa hannde e deftere nde ngonɗen e dow mum, deftere wiyeteende Ɓe njehii, ɓe ngartaani, nde Mamadou Salih Mbaye. Haa hannde eɗen ngoni e ɗanngal Hammadi. Tawi noon en ngariino haa nde ɓe ngari e keerol Mali, Burkina Faso e Côte d'Ivoire, ko ɗoon ngoppirnoɗen. Ɗoon kadi ne njokkaten faade keerol Mali, Burkina e Côte d'Ivoire. Nde ɓe njalti wuro laamorgo Mali, dognoowo werlaa wi yo moni kala ɓeydu kaalis, mbele ɓe njawta dadiiɓe ɓe tawa aldaa e tampere. Ɓe ñalli yeeɓde ladde nde no wayi yooɗde, eɓe ɓeydo yahde tan, ladde nde ina ɓeydo hecciɗde, eɓe ɓeydo hawrude e ciire leɗɗe ɗe Hammadi heɓtinaani. Hammadi wi: "Demba, a yii nde ladde no wayi yooɗde. Nde weli ko suurde jawdi." Aali, gooto e yaadiiɓe maɓɓe ɓe wi mo: "Hammadi, a suwaa tawo yiide keccol. So a arii e ladde Cameroun walla nde Gabon, ma mbiya ko ɗum fuɗaani gaay." Aali ko jaaɗo ina yanti e laabi ɗi. O jokki. O wi ko wayno Côte d'Ivoire ni, yimɓe ene njooɗo fodde yontere tawa ndawaani, Allah e toɓo heewde. Ko ɗoon Njool naamndi Dabbo, wi: "Holko saabi Fuuta men no wayi heewde duwuuji, nduuluuji e wirduuji ni, leyɗeele men ina keɓa ɗi yoorooji haa ndonken ɗo oornuɗen jawdi men?" Dabbo wi mo: "Ko goonga, leydi men ina heewi duwuuji. Sikke alaa kay ɗi mbuntaani, kono hoto njejjiten ko Allah wi: Ma min cattinan on nguurndam mon gila e ŋakkeere njeñcude remruuji mon haa e maayɗeele banndiraaɓe mon, yoorooji, ñawuuji e cumuuji, haa min ngannda ɓurɓe muñde e mon." Rutti o wi: "Yo Nulaaɗo Muhammad, mo jam e kisal ngoni e mum, weltin kala muñɗo saanga caɗeele, ma o yoɓ ɗum njoɓdi moƴƴiri, o lomtinan ɗum ko ɓuri ko waasi ko. Waɗde juulɓe muñen saanga caɗeele, mbele Joomiraaɗo toowɗo ina lomtinan en ko ɓuri moƴƴude e ko ngonɗen e dow mum ko, so aljanna. Allahumma amin." Kamɓe fof ɓe ɓamdi: "Amin ya rabbal alamin." Hammadi naamndi Njool, o wi: "Mbele won ko mbaɗɗen haa ɓeydi yooro ngo, walla won ko poɗɗen waɗde haa yooro ngo waasa jaalaade nokku men?" Njool wi: "Mami jaabe hakke miijam e ganndal am. Ko ardii fof, eɗen nganndi wonde soppere cumuuji ina mboni e ladde sanne. Gila dawa dawi, neɗɗanke ɗo tawa fof woni koye yaacinde gese mum walla soppude ngam huutoraade e banngeeji goɗɗi e nguurndam mum. E Fuuta men ne, en ndaɗaani e soppere e duggere. Won ɗo ngarata ni, tawa yeebiiɓe ina cumi laddeeji, mbonnori ko heewi. Woɗɓe ko hoƴooɓe leɗɗe kecce ina njeytoya e cahe mawɗe. Ko ɗeeɗoo geɗe ɗe limtuɗen ɗe kala, olni ladde men, ndogni kulle gonnooɗe heen ɗe fof. Sinno ɗo lekki yandina fof, leɗɗe goɗɗe ina tutte ɗoon, ma wood no laddeeji ɗi ngolliraani. Ganndal holliti wonde ko lekki jogii toɓo. Ko ɗum waɗi kala nokku ɓurɗo heewde leɗɗe, ko ɗoon ɓurata toɓeede. Nde leɗɗe men maayi, toɓo usti, kulle sabu waaño e yooro ngeggi, ko heewi heen maayi. Siftoren, eɗen keewno wiyde ko mbaroodi suuru dunndu, dunndu suuri mbaroodi. Ɗum firti ko ɗo mbaroodi woni, ɗoon koyɗe keewata ɗoon saka soppere waɗa. Ko noon ne mbaroodi ndi suuɗorto e nokku cukkuɗo haa daña ko waañi. Sinno en njaɓiino wonde barooɗe kaɗgol men soppere e tawaare cumuuji e duggere, e tawaare cumuuji e duggere, tawanno ko duni men haa jooni won ko heddi heen. Won ko mi haalaani taw ina waawi ko ɗum ɓeydi wallitde ko kaalɗen jooni ko. Ko ɗum woni jeyegol Fuuta e nokku biyeteeɗo Sahel. Sahel ko ɗiɗo nokku jeereende. Jeereende noon, kañum anndiraa ko nguleehi keewki, pamɗugol toɓo e keewgol yooro. Won wiyooɓe jeereende nde woni koye ñaamde Sahel no jeyngol ñaamirta keccol ni. Mi siftina on tan wonde nokku mo kaaleten o, jeereende nde, no ko nokku keccol e dumunnaaji ɓennuɗi ɗi, sabu hay batte fulɓe e leƴƴi goɗɗi ɓaleeji ko wayno wambarankooɓe e seeraaɓe tawaama toon. Ka haala firti ko jeereende nde ina famɗunoo, kono no jamanuuji e sahaaji njaarata, jeereende nde ina ɓeydoo yaajde e dañde doole haa fuɗɗiima yettaade hannde nokku men Fuuta. Demmba wiyi, mbele jooni won ko mbaawɗen waɗde ngam haɓaade ngoo yooro? Njool wiyi, sikki alaa, eɗen mbaawi. Goo ko haɓaade soppere ko nde waawi wonde kala, haɗde koƴgol leɗɗe kecce lewtude ngam yaajtinde gese e daranaade ñiiɓde cumuuji ɗo ɗi mbaawi feeñde kala. Ɗiɗi, lorde leɗɗe mbela ina faddoo duppugol e piɗɗirgol leydi. Tati, ko reende pooɗe keddiiɗe ɗe, wattude ɗe e nokkuuji deeneteeɗi, tawa kala jeyaaɗo ina bonna, wooda ko fawaa e mum. Nde toɓɓere noon naamnii ko doole mawɗe, doole ɗe mbaawɗen ñaagaade ballal laamuuji men, kam e pelle ɗe ngonaa laamuyankooje, daraniiɗe haɓaade yooro e bonnugol taariindi. Nde hiirata tawi ɓe ngarii e keerol. Faanooɓe Burkina ɓe njippi, mbatta e werlaaji goɗɗi, faaɓe Kodduwaar ɓe ɓenni. Hammadi en ɓenni feewde Kodduwaar. Aali jeyaa ko e ɓennuɓe Burkinaaɓe. Hade maɓɓe seertude, tawi o hollirii yiɗde makko ɓennidde Hammadi en, Alla e jeewte maɓɓe heewde faayiida, kono hollirii ko laawol ngol ɓe ƴefti ngol ina liilti. Hammadi en keeri tinndude e siftude ɗo naatirde Kodduwaar ɗo haa jamma woɗɗoyi. Ceerno Dabbo kañum hiiri wirdude e ñaaganaade ɓe laawol moƴƴol. Jooni ngarten ɗo koye damal joyaɓiwal ngal, gure laamorɗe Afrik ko ceerti heewaani. Nde Winndu Ginta tawi ɓe pini, ɓe kebli, ɓe njuuli, ɓe njokki laawol maɓɓe. Ko ɗo ɓe ɓuri yiyde tampere. Ɗo ɓe ngari kala ko maɓe njippine, ɓe njoɓne 200 haa ɓe kaaɓi, njooɓaari maɓɓe usti, won heen ni ngasnira. Hammadi wiyi ɓe gannduɗo heddoraa ko seeɗa fof, so werlaawo dartiima, yo heño, o tello, o taartoyo. Ɓe ngoniri noon haa ɓe naatoyi Abidjan, tawi naange woni e debbinde, niɓɓere fuɗɗiima naatde e winndere nde. Njool wiyi ɓe yo ɓe ndento no feewi, sabu taƴooɓe ina keewi. Ko ɗoon ɓe carondiri, ɓe njippoyi Kumasi, ɓe ko Adjamé, heddiiɓe ɓe ko Plateau njippoyi. Hammadi e Demmba naamndi jippunde mumen haa ɓe njiiri, kono tawi ɓe tampi sabu noddirgel ngel ɓe ndokkanoo ngel noototaako. Ɓe tawi ɗoon Samba Garba, mawnum Hammadi, ɓii bammakko. Samba teddini ɓe sanne, hotti ɓe no feewi. Nde yehi haa ɓe Pofti hawri e sehilaaɓe Samba ngari, ɓe ngoni e yewtidde ittondirde kumpaaji. Ɓe njewti ko juuti haa ɓe ngari e geɗe leydi Côte d'Ivoire. Adama Anne wi wonde jooni kay deeƴre dañaama seeɗa ko laamu kesu ngu ari o. Kala gujjo walla taƴoowo nanngaaɗo ko ɗoon e ɗoon warete, o nemnantaake hawoya haa kaso. Sadio Thiam heɓɓiri wi ñalawma ɓe ƴeftata laamu ko wuli jaw. Ko ñande heen heewɓe mbonira, ɓe ko pittaali mumen mbaasi, ɓe ko jawdi mumen heɓta. Seydou Lidel jaɓi konngol, o wi minen kay ko Allah dandi min ñande heen. Ɓe ngari ko ɓe jiɗɗal mawngal, ɓe ko jaasiiji, ɓe ko fetelaaji, hay garnatuuji eɓe ngaddori. Kono tan mo loppi guuro wone maayata. Jawdi amen noon kam ko tata lardi, hay kurjurooɓe ɓoftiri. Nafi min ko wona ndeen yeeyirde tan min njogino. Hammadi siftini Ceerno Demba, wi ma Allah lomtinan on ko ɓuri ɗum sabu muñal mon. Samba Garba wi ndi leydi kay ina hulɓini sanne, sabu kala subaka mo ndawɗa, ko ma mbittuɗa maayɓe ina lattini e mbeddaaji. Yimɓe ina mbirto, hay gooto ndaarata. Hay so yimɓe njii neɗɗo ina ware, hay gooto faabotaako hulde hade bone naworde ɗum. Hammadi wi mboɗo wiyatno Ndakaaru ina boni, kono mi yii ko mboɗo ɓeyditoro hulde Allah. Sadio Thiam wi ɗo min njii sifa kulol kala, gila ɗo beeli amen njoyno haa ɗo ɓerɗe amen njoori koŋ no jamngel ƴiwonde ni. Ɗo ɓe kaalata ɗo tan, toɓo juurti e maɓɓe. Ɓe ndenndini kaɓirɗe maɓɓe, ɓe naattoyi. Sadio en padi hango silti, kooti. Hammadi en ɗaani. Nden Hammadi fini, looti, salligi, juuli, feewi kaccitaari mum, hacciti haa reedu mum heewi, wi ina dawa. Samba wi yo foofto sabu koye laawol muusngol ummi. Hammadi wi wonde tampaani no feewi, rew mo yiɗi yiide wuro ngo. Demba kañum felliti ko fooftaade. Samba yilni Hammadi e wuro ngo hade maɓɓe fewtude yeeyirde mumen. Hammadi wi, "Samba, aɗa anndi ko teskimi?" Samba wi, "Alaa." Hammadi wi, "Ndehe gure laamorɗe Afrik ko ceerti heewaani. Kala wuro ngo, wuro laamorgo ngo ngarɗa, cikkata koye wongo ngo ngonɗa. Gure ɗe fof walla gure ɗe puɗɗiimi yiide ɗe, mbayatami kono ayaawo beelel ni. Aɗa anndi so a ari e beelel, aɗa tesko ɗo ndiyam ɗam tuɗi ɗo, hay dara fuɗata ɗon. Kala nde ɓeydiɗa woɗɗitaade beelel ngel, huɗo ko walla leɗɗe ɗe ɓurata ƴoƴde. Sabu ɗo adan ɗo koye ndiyam ngarata, ɓenna e loopal. Ɗon hay dara heewaani ɗon fuɗde sabu leppude. Ngara e ɓakkere leppunde e wonde tiinde seeɗa, ko ɗon puɗɗotoɗa yiide kuɗal ina fuɗɗi fuufde. So a ɓenni, leɗɗe ɗe ina ɓuri ƴoƴde e mawnude." Samba wi, "Hammadi, aan ngaynaaka ina heddi e ma haa jooni." Hammadi jaabii mo wonde kañum kay waawaa seettude ngaynaaka haa abada. O ɓeydi, o wi, "Njiɗmi wiide ka so a ari e gure ɗe, ngadorɗa hawrude koye ngalayon maayi kon, pewnira kon leɗɗe e ko ɓuri heewde. Ma mbiya kon compira koye keñe gonduɗe e beñe. A dañira hay ɗo ndewɗaa Allah e mbeddaaji ɗi ooñaade e heewde fiilto mooltooji e tuundi. Dammuɗi galleeji ɗi ngalaa baafe. Yogo heen ko hudumaaji lomtii baafe ɗe. Ndammiri, bamɗi e gertooɗe ina ngoori yaha e mbeddaaji ɗi, ina lincira jinndeeji. Laabi ɗi ko diƴƴe bonɗe e footinaaji ndufaa heen. A dañataa hay ɗo njaɓɓuɗaa koyɗe ma. Jeereeji maɓɓe ko tiifondiral. A dañataa hay ɗo ɓennuɗaa. Kono so a tiindiima e wuddu laamorgo ngo, galleeji jooɗɗi ina pilta yeeso ma. Kono haa jooni, tawa laabi ɗi potaani, tuundi ndi hay so ustiima ko seeɗa wonata. So a ari wuddo laamorgo ngo, a nattat yiyde maale baasal, ko galleeji ŋarɗuɗi njiyata. Ko ɓuri heen heewde ko toga togiiji. Laabi ɗi, Allah e laaɓde, aɗa waawi lelaade heen. A seeɓataa yitere haa njiyaa mbabba walla gertogal. Jeereeji maɓɓe ko jooɗnaaɗi, ina njuɓɓina. Ko kanji ɓuri galleeji gonɗi e leeɗe saraaji ɗe yooɗde e feewneede. Ko adunaaji ɗiɗi kodduɗi ɗi nguurdaani e yonta gooto to bannge kesam hesamaagu. Samba Garba wi, mi tooñiino ma, kono teskoy ma ina woodi. Mi haalan ma noon hay gure keddiiɗe ɗe ko noon mbayi. Hammadi Jokki wi ɗum hollirta ko won e laamɓe ɓe nguurnoo ko koye nguurndam mettuɗam. Jooni Allah hokkii ɓe laamu, ɓe cikki laamu ngu gasata. Ɓe njejjiti hay to ɓe ngumminoo, haalaaka yimɓe ɓe ɓe ngacci toon. Sabu yiɗde ɓe neema e nguurndam mbelɗam e añde ɓe ruttaade ɗam ɓe ɓenni ɗam, jarana ɓe fende, wujjude ngalu leydi, ɓe mbatta e jeyal maɓɓe keeringal. Ɓe ndogna kaalisaaji, ɓe nelda ɗum caggal leydi. Ɓe ngoppa ɓiɓɓe leydi ina naji baasal e nguurndam mettuɗam. Ɗum fof ko yiɗde ñemmbude tiimtorɗe maɓɓe, ɓeen ngoni tuubakooɓe. Ɓeen ɓe newnanta huunde mumen kala. Sinno ardiiɓe ɓe ngardorinoo ko feewnude, hay gooto fotaani waasde e nder Afrik, sabu ina famɗi e leyɗeele men ɗe ngarata tawa ngalu njooɗiingu alaa ɗoon. Heddii tan ko laamɓe ɓe njaɓa feccude ngu e nder ɓiɓɓe maɓɓe e dow potal. Oon sahaa ma dañal ngal huuɓtidin. Sinno tew fof waano kono heeñere ni, mi wondi ƴeftantaa e jammbere. Ƴeew laamu Thomas Sankara mo Burkina Faso no waano yooɗde e faayodinde. Hade makko wareede, tawi moni kala fuɗɗiima seedaade golle makko. Kono ƴeew maayde Mobutu mo Zaïre, hay gooto somaani wayde. Samba Garba wi, ko ɗum noon laamotooɓe ɓe kadi kulata. Sabu so a laamiima, a yiɗi feewnude, mbonnata ko golle tuubakooɓe ɓe. Ko ɗum waɗi hono hojam ɓe pewjan ma. Hammadi wi, wadde ko ɗum waɗi mi wiide en keɓaani taw koye men. Poɗɗen ko daraade mbele ɗum ina natta. So Sankara sankiima, yo Sankaraaji 100 peeñ. Ko ɗum waɗi mi fentude ngol ɗo jimol. Afrik, Afrik, Afrik neenam. Afrik neenam, holnde keɓata hoore ma? Afrik neenam, holnde renndata ɓiɓɓe ma? Afrik neenam, holnde ƴellitto ɓesngu ma? Miin noon won ko haawi mi e ma. So a wiyaama heɓi hoore ma, tawa aɗa lutti yowitaade añɓe ma, ɓe ɓe ndewɗaa ngonaa wallooɓe ma. A rutto mbele aɗa heɓa ndimaagu ma, kono so nii nattaani a wontaa heɓ hoore ma. Tawa ko kamɓe toɗɗotoo gardotooɗo ma, hanki ɓe pellu ɓe laami ma, hannde ɓe pecce ɓe ceerndu ma, faandaare maɓɓe ko haa ñawla janngo ma. Tesko balloowo ma tuufotaako ma, saka ina ruɓa les mbele ina ŋaaftu ma. Ko kamɓe tigi ɓaaji boyi pinndini gaynaako ma, ɗum fof ko mbele ɓe peewnitoo, ɓe nguura e doole ma. ɓe njeeya kaɓirɗe haa warondira ɓiɓɓe ma, walla ɓe ngubba goppe bonɗe e nder reedu leydi ma. Ɓe caawa ngaluuji gonɗi e wofnde ma, ɓe peewnira geɗe goɗɗe, ɓe mbardu ma. Wii mo duddu, so won ko mbaawɗaa, tuuɗe feteendu ma. Afrik, Afrik neenam. Afrik neenam, so mi ƴeewi ayaawo ma, mi siftoro ayaawo mo njiinoomi gooto e pooɗe ma, ayaawo mbeewa majjiraaba gaynaako ma, mbeewa taraaba dawaaɗi ladde ma. Ɓe ciddondiri, ɓe cari ɓesngu ma, ɓe ngaawi lekki ngañgu ɓiɓɓe ma, etee renndinde ɓe weeɓataa. Sabu innitortooɓe finɓe ma, ko ɓeen ɓuri wosteede sukaaɓe ma. Ar salto nde feccere, ngitta min e nde mettere, ngoɗɗitina leƴƴi ma, mbele jam ina arta e duunde ma. Heege, kareeli, baasal njalta ngoɗɗito, ɓamtaare dañe, bewa haa duumo. Ni woni tawi ɓe njettiima e nokku gollorde Samba. Ɓe njippi e werla mo ɓe njolno. Samba Garba wi, "Cikkannoomi haa jooni ka gaynaako, kono mi laaɓaama ka ngenndiyanke." Hammadi wi mo, "A reenoto noon, sabu hannde Fuuta ene heewi daraniiɓe janngude jannginde Pulaar. Duuɗe keewɗe kuɓɓi toon." Samba Garba yeeyata ko jaayndeeji e defte. Hammadi ñalli wallude mo haa hiiri, ɓe njoftoyi. Janngo kadi ɓe ndawtidi, eɓe ngondi e Demba. Ɗo ɓe njooɗi eɓe njeewta ɗo tan, haa njoole dabbo ndewi sara maɓɓe. Hammadi dogi, jaɓɓi ɓe, maɓɓondiri e maɓɓe. O bismii ɓe, o hollondiri ɓe e mawniiko Samba. Hammadi wii mo yo nanngir ɓe juuɗe 10, sabu ko ɓe yimɓe mawɓe. Samba bismii ɓe galle mumen. Ñande heen, ɓe kiiri hiirde waɗnde faayiida, Alla e jeewte ɗe jirwude e waɗde dakamme. Hammadi woni ɗoon fodde hitaande nde o ɓenni, kanko e Demba. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi, njokken kadi e haa hannde e ɗanngal Hammadi, ɓennude mo hakkunde Côte d'Ivoire e Cameroun. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.